Maroc walla Sénégal ko hombo bambata Afrique gila Égypte Côte d'Ivoire ha e RDC diɗɗal wayrungal go folotiro fodde duuɓi capanɗe joyi hikka walla ko Cap Vert ɗe kuuli diɗɗe Afrique sappo tawaɗe nder go folotiro fijo ballon adunaru Oumar Mamadou Sow tawi siko Tunisie wonata yeeso walla ala e ngo folotiri winderiyankewo ujune ɗiɗi e nogase jeegom fiji ballon sikki fo ala ko sete timmuɗo bo kippuji sappo yahatnotoɗo Afrique Tunisie hayso tawi waɗani ko hewɓe ɗaminino e mum e folotir kan faltingo ngo ndiɗo leydi de ina wawi wadde bettere woten jejjiten to folotir winderenke wattanigo toon to Qatar ko kamɓe polno leydi France Tunisie ko ngol wattata laabi jeeɗiɗi ina tawtore ngo folotiro eteɓe jogui yakare nde tawno diɗɗal mabɓe ngal ko mawɓe sukaɓe nde ndemalgal Côte d'Ivoire hayso tawi ngol bolol wano Drogba Kolo Touré en taw toritaki siki ala eltowo o MRC Faye waɗi hoolari e sukaɓe labaɓe waɗɓe ko weɗɗa to championnat ji toon to Europe hollirɓe koye mumen e folotire kan faltingo ngo wadde Côte d'Ivoire ina jogui yakare mawɗo wadde betteri e ngoɗo folotire kan Maroc walla Sénégal so tawi ko Maroc hoolari ina joga e ɓeeɗo nde tawno ko kamɓe laati leydi gotiri Afrique jottidi e ɗiɗaɓal timmode ngoɗo folotire ɗum ni koye folotire wattanigo ngo tan wonno toon to Qatar leydi Maroc laaɓani hakkude mum e Sénégal hooli ɓamɗo oɗo rayi africain-kejo paltiɗo pellital ina fada e tribunal arbitral des sports kono Maroc ina jogui hoolare ete ina jeeya e leyɗi coynaɗi woɗɗoyɗi e ngoɗo folotire wonande Afrique so tawi ko Sénégal noon ndiɗo leydi wayri foolede e kawral biyetengal officiel guila e coupe du monde on mo Qatar worti ɗum leydi Sénégal foolaka e kawre mawɗe ɗe wadde leydi Sénégal ndi ko ɗaminano no feewi nde tawno fijoɓe mabɓe ɓe hewɓe ko heptinaɓe e te kippe on rendindi sukaɓe e mawɓe wondude e eltowo hono Pape Thiaw mo ganduɗa ko pelliɗɗo kono kadi ganduɗo kippe o no feewi ko betti ko Cap Vert o équipe jahowo Goulet nde tawno eɗen gandi ko oɗo kippe tigui haɗi Cameroun yaadi haɗi Angola yaadi ete requin bleu en ɓe no gondi e hoolare min jogui wamboɓe caggal mabɓe ete ɓe gondi e pellital Cap Vert ina haati waɗa bettere ko noon yurnitotoɓe hewɓe jiiri Égypte mo Mohamed Salah sikki ala woni équipe africain-kejo idiɗo tawtorede folotiri winderiyankewo fiji ballon ɗum wona hande tedduɓe wonno ko 1930 1930 nden faade hande Égypte wayrani ha juuti ngoɗo folotiro wadde ɓe tawa équipe uji ɗi ganduɗa ko jakoraɗe woɗɗoyɗi na mbiyen waɗande Afrique betteri e ngoɗo folotiro hakkude Mexique Amérique kame Canada RD Congo mo miɗen nani joɗimo duuɓi capanɗe joyi tawtorako ngoɗo folotire ma tawi e maggo hikko ciftinen RDC hayso tawi no wondi kippuji mawɗi wano Portugal mo Cristiano Ronaldo Ouzbékistan kame Colombie ko kippuji ɗi RD Congo wawi waddude ngasa ngas ete so heeɓi toon polguna mbiyen kawri tan taw ko tenɗe ina wawi yaha e dawal pagal ɗum noon tedduɓe ko ɗum woni o sete sappo hoolaɓe Afrique yahoɓe ɗaɓɓinoyde ndeɗo dongre ko nde meeɗa hebde